muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi allah njokke ahmada. musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Gounass TV calminali teddude fewde moon kala ɗo mbawɗon tawede johliɗi sikki ala oɗo ñalawma hande ko alet ma mbiyen dimanche no hawri e sappo e jeetati e lewru meɗen janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom sikki ala tawi konngol ngol waynoto ko ɗo e nokku meɗen mo gandantuɗa ko wuuro wiyetengo Kanape Koto ko yettudaɗon feewi noon oɗo ñalawma hande kadi en gaari ɗo e oɗo nokku mo gandantuɗa nokku o ina jogui jottodire mawɗe ɗe gandantuɗa to banggue projet ji to banggue laamu ha eko nandi hen ɗum jeeyi sababu ɗo gonɗon e yiide ɗo oɗo saaha ɗo emin tawi ɗo e nder oɗo sarding noon eɗen gandi golle tidɗe nanɗo kono kadi oɗo sarding holno heɓori holno wuuro ngo heɓori ɗum noon eɗen kuccodiri goto ɓesgu wuuro ngo kanko wawta rokkude men ngal ɗum kumpital inde makko ko Oumar Camara. Oumar calmina bandiraɓe miɗen jiiɗi andinede oɗo projet holno ardi kadi hol projet gonɗo ɗo. Assalamu aleykum warahmatullah. Ousmane Camara ko adi fo min calmini on min jettima eyyi ɗo min mbiyetemi ko Oumar Camara jeeyami ɗo ko wuuro woto ene wiye Kanape. Sa wi Kanape noon ko hande ko Kanape ɓuura andirede kono ko wuuro woto wiyetego Sinthiou Sukade ɗo ko min mon doga Babacar eyyi min calmini on to faade e ɗeɗo oɗo programme oɗo jardin wiyete ko ICD e oɗo groupe Ambikoun kamɓe goni oɗo hooreɓe oɗo projet eyyi projet o noon miɗo wawi sifade no ardi ɗo seeɗa e sifaji adi fof min dañino ɗo projet ji kewɗi ko nandi e Caritas ha ko nandi de projet goto biyeteɗo ICD Afrique ɗin projet ji fof miɗen golla hen Allah waɗi noon sutura golle ɗen dewi lawol hankadi ha oɗone projet ari projet o wiyete ko Ambikoun eyyi ko adi fof to heede projet ICD Afrique kamɓene ɓe garino ɗo ɓe ballitimin ɗo e mini forage o noon Allah waɗi omo golla hen min golli noon nde wonno golle ɗe ene jokki ene dewi lawol hankadi ha Allah waɗi rewɓe ɓene ta ɓe jiiɗi gollude ko fati e sarding ɓe gadino wadde sarding o koto nder oto forage mini forage ICD Afrique ko toon ɓe ndemanno premiére min luɓiɓe noon ko gotol ɓe ndemi toon Allah waɗi noon hankadi nam e ballal Allah oɗo projet ari yanti hen kamɓene ɓe gari ɗo ɓe mbawi min wallitade e oɗo grillage e asde ɗo mini forage Allah waɗi noon hankadi nam ko ɗum woni ɓeɗo kadi e rewɓe ɓe jogui groupement ji hankadi nam ɓe mbawi gollodade projet ji ko ɗum woni sababu nde mbaɗo guesa so jii hankadi nam ɗo kam en jii golle ɗe foof hay son cifanaka danaka caɗele kam ngala fof to batte golle ɗe heto batte saare to ko yettere Allah no feewi. Machallah projet o heeɓima e leydi ndi beele ko wuuro ngo foof rendi suuɓi oɗo nokku malla ko goto tan jeeyi rokki ɗum eyyi ɗo kam ko e ballal Allah e ballal chef de village kanko ne ko kanko yamiri ndiɗo leydi ko mataw wona kanko tan jeeyi kono noon nde wonno haɗa andi programme kay si ara e saare ko yimɓe fof ndendi ala sakka e yewtide eyyi dañalɗo projet dañalɗo oɗo nokku ko e jewtidal famodiral saare nde fof yewtidi faami ha e famodiri haaldi toɗɗi oɗo nokku yo wonandema wonana rewɓe ɓe eyyi rewɓe mbawa ɗo gollu ɗum ɗon noon wonani min gartam no feewi ɗo ko hectare tan hectare goto eyyi ko hectare goto ko kamɓe fof gollatɗo malla no jogui tan ɓe gandantuɗa kañumen tan kewte golluɗo kadi holno golle ɗe goni yaaru eyyi ɗo kam ko rewɓe saare ɓe tan gollata ɗo eyyi ɗo e nder sarding o eyyi min miɗo golla ɗo kono golle am ɗo ko arde tan so réunion ari e wonde walide ɓe dal wonde yeeso mabɓe tan e to heede gueɗe ɗe ɓe mbawa wadde so kewi ɗo e sarding he tawa mi wawat wallitade ɓen toujours kamɓene eɓe jaggi e naatiɗi saabu ɗo ko wayno si tawi ndema ari wano gawugol guerte walla duggal eyyi ɗum kam haɗani wona ɗum gueɗe rewɓe minne ɓe gara ɓe mbiya yoɓe kalana kam soɓe kalani kam minne mi daro hen machallah minne noon miɗo rendi ɗo e jeunesse o e kamɓene gonga weeli Allah kamɓene eɓe jaggi hen ha tiiɗi e kala komin kaldi kam ko wiya yo waɗe an neɗɗo goto sa haali tan ɓe hankkadi nam ɓe dakkorat eyyi kamɓene kam minen kam eyyi ko rewɓe wuuro ngo foof eyyi machallah goto foof so tawi ina aɗa tongi ɗum no foti ko fecca to banggue palanguji palanguji ɗi noon
nde wonno e ɗum heewi kam min mi wawa andude kono miɗa andi kam ko famɗi fof rewɓe capanɗe jeegom golloɓe ɗo ma e ko ɓuri ɗum seeɗa debbo fof ko famɗi fof ene jogui hen heede palaŋuji 4 eyyi so tawi mi juumani kam miɗo andi mi yetti ɗon eyyi tigi namdal gongal beela ko golleteɗo ko machallah en garta caggal seeɗa ni beela programme ɓooyi malla suwa ɓooyde kadi min comar ɗon namdal gongal ngal beela ko ɗum ɗininaɗo ko aweteɗo ko e sardin o ko ɗo e wuuro ngo yeytete malla ko banggue goɗɗo yeewi eyyi en jetti Allah hen no fewi ɗo kala ko yaltiɗo e sardin ko wuuro ngo jii won hen ene yeeye ɗo e wuuro he sangoɓe ne jawta won hen noon so tawi ɓe peesama tan min neldat ɗum Tamba yeeye toon kaali o so arti neɗɗo fof ko beru ko peesi ko jii ko rokke kalis mum eyyi tigi holno puɗɗoɗon yiirude gartam gartanamin beela ɗum programme ɓooyi malla ko hitande hikka eyyi oɗo programme oɗo projet ni mbo yara e duuɓi ɗiɗi eyyi duuɓi ɗiɗi kam ɗo kam duuɓi ɗiɗi ene jokki eyyi tigi duuɓi ɗiɗi nana e nokku he e nder wuuro ngo holno puɗɗon yiirude to banggue waylo jinmi wiide so tawi no waɗi gartam holno jiiruɗon nokku o guiɗi waɗa ko yettere Allah no fewi e min kam heno min jiiri ɗo kam ko yettere Allah saabu somi riiwi ɗo caɗele kewɗe saabu hande sa ƴeewi e gueɗe kewɗe ko fonno soodoyede ɗo wano e patence malla jagatu hande kay gueɗe kewɗe ɗum min codata wanno haako en guile en ha e gueɗe goɗɗe ñamiteji kewɗi ha e follere en nani ɗo e wuuro he te kadi ɗum ɗon kadi ko ɗo ñamete min cotta andi ɗum ɗon ko gartam te kadi e kaɗo ndema o mbo ala produit e ndema cellu ka duumi ka waɗetake produit ko ñamɗa hen foof so ɓeydani cellal ne kam koɗo taw maɗa ustata eyyi ɗon kam ko yettere Allah no fewi eyyi ko yettere Allah no fewi ɗon ne mi ara hen eyyi fedde nde rewɓe eɓe jogui kees e nder e balɗe 30 foof eɓe jogui batu e palanji ɗiɗo ɗi palan foof ene wersane nogas debbo gollo en foof ɗum ɗon ko kees waɗa kees o hay sinno tawi heɓani doole ɗum ɗon ko doctorde beela caɗele yeeso saabu kamɓe ko wayno awdiji koye kees ittete soode to batte kadi kalis goɗɗi kedditiɗo miɗen doctora ɗum wano nde wonno matériel oɗo kamne ko ɗum matériel ndiyam ɗam doctorade en ko fati e panuji ɗum ɗon kam miɗen kesnanɗo leeli hay sinno tawi no doole ngala kam ɗum kam fuɗɗama e ɗon ko yettere Allah tigi to banggue projet o ha joni koye on ɗon banggue garteten kadi ko ɗon battidortoɗen machallah ɓe mbaɗat financement aɗa wawi tongode min tongande min no foti financement waɗa financement heko jiimi ɗo ko projet o walliti min ɗum ɗon kam mi wawa to batte kalis mi wawama wiide ko ni foti kono noon miɗa andi kam projet o kam machallah toon kam mi yiyan toon caɗele eɓe ballita no fewi saabu hay waɗino ɗo waktu ɓe gaddino ɗo wayno dammaji wayno baali e beyi e guertode e jawle ɗum ɗon kam mi yii ɗum ɗo projet o wallitiɓe ɗum ɗon e oɗo ndunguɗal jawtuɗo ɗo ɗum kam nene woodi ɗum ɗon koye ballal kamɓe koɓe mbaɗat ngaalu maɓɓe tan ɓe dutte malla ko kamɓe ko ɓe ballitat tawa kay heno jiirumi kay minen kam sona ko ɓe ɓeydi ala ko min dutti ɓe kamɓe kam ɓe ngari ko wallude amen tan e ko woni caɗele foof ɓe ngara kadi ɓe kolla min no remirte ha no gueɗe ɗe jarata yeeso eyyi ɗum ɗon kam to heede min yiyande am kay ala fof kamɓe kay koɓe mbi yo rutde eyyi banggue rewɓe golloɓe ɓe beela won wadde formation malla eyyi banggue golle ɗe to heede ɗo ene waɗi président e secrétaire e trésorier kamɓe goni ɗo woɓe golle ɓe te nder guesa ɗo e luwaji no lelnaɗo ɗo haɓetake sonketake nder ga haɓetake sonketake sa sonki ɗo tan a waɗete amande famde fof ma jooɓa eyyi ga kam ko noon situation yaari e nder jardin e machallah noon kam ko jiimi ko golle ɗe no ndewi lawol mi yiyani caɗele musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Gounass TV kumpital ngal labdi ceer a jarama no fewi Oumar Seydi Camara caméra ko Siraji Nana Diallo arno yettinde kumpital ngal ko Ousmane Camara Guido Leñol ɗum noon jokke rewidade sahorte welere jeeɗo on jarama golle kay hande ko alhamdulillahi rabbil alamina miɗen jetti Allah hande e ɗeɗo golle nde wonɗo min keeɓi profeji kewɗi kono miɗen hen mbowi yaade kono
faydantan min jiyani hen nafoore muɗum kono nde ɗo fedde ambeku min puɗɗi hen yidde nafoore mum min puɗɗi hen yitade koye amen eyyi minen kam si wona miɗen jetti Allah tan e oɗo groupe ambeku eyyi nde wonɗo min fuɗɗi momtanede hen gonɗi joni sa a miijima han a ñamannoɗo ko yoori ceeɗu si heddima hande haɗa ñama ko heccidi han ko yettude Allah gila ko wayno follere ko wayno jagatu ko wayno mentu ko wayno patanse hande komin jahananno Tamba hande ko yettude Allah koye nder amen min keɓata ɗum eyyi ɗum ɗon miɗen jiiti hen koye amen eyyi miɗen ɗum jettiri Allah kadi eyyi minen rewɓe saare nde foof min rewɓe 60 eyyi foof naddani kono minen rewɓe 60 kam e ɗiɗo miɗen hen eyyi ɗum ɗon miɗen jeeya hen seeɗa seeɗa miɗen mbaɗi kees amen haysi heewani ne miɗen ɗamino ko wayno pan kay ha e ko wayno awdi ɗum ɗon tawat simin ko wayno pan kay bere komin puɗɗi ko miɗen ɗamini e nden projet amen he simin keeɓi hen pan simin bulitima ɗum tan boy min wawi walitade seeɗa somin mbaɗani ɗum bere komin jogui ko e kees amen han min daara ho wawan min walitade seeɗa to banggue leydi ndi ko gawaton ko ina moƴƴa malla waɗane hen ko maayi eko nandi hen banggue mooƴu namdade ene ala mooƴu eko nandi banggue leydi to leydi ndi kam dal premiére tawi leydi ndi fayani kono nde wonɗo pormuɗo min ɗo o boy min holla si tawi waɗi mooƴu walla sa awiɗo fayani ya a addu fiime mbaɗa en fiime maɗa eyyi joni si tawi woni a yii hen palang ma mooƴu gadda fiime ma mbaɗa hen tuppa hen ndiyam ɓayri ga posone nattaga ga wattake posone eyyi jiiya ɗum ɗon kam moƴƴa eyyi to banggue leydi to kam miɗen hen mbaɗa fiime eyyi miɗen hen jiiya mooƴu kay kono noon fiime o emin hen waliti eyyi nde wonɗo fiime o kam miɗen kolla ɗum machallah mooƴo waddene hakkindi mooƴoy hakkindi mooƴoy hakkindi to banggue palanguji ɗi debbo foof no foti jogui hen beela koko fonda malla ko ɓe keeɓi ɗum ɓe keeɓi ɗum koko fonda foof ha foti debbo foof iga jogui ko wayno palangji 6 eyyi minen 60 debbo foof iga jogui ko yonata palangji 6 eyyi ɗum ɗon kadi ko hunde yettirten Allah no fewi wadde holkolngol jogui ɗon e oɗo projet mo gandantuɗa darima e wallude en ittande men yoga e caɗele meɗen eɗen gandi ɗum ɗon ko ballal no fewi holkolngol jogui ɗon faade mabɓe kadi e sagataɓe dariɓe ha ɗum wawi heɓade minen sagataɓe dariɓe kay ha ɗum wawi heɓade minen oɗo Oumar Camara mbo imin hen darani wayde darde kam ko wayno sagataɓe kam ko Oumar Camara ɓuuri min hen darana saabu caɗele amen kala komin keeɓi ko kañum min kollata saabu ko kañum min jii gay te gila projet o daraki ko kam min jii hen ama gila projet o siwa ar ko kam min jii hen nde wonɗo ko noon caɗele kala gonɗe gay hay ko wayno jeygu amen o simin donki yiide codanowo min o tan ko kam min noddata yo wallu min beri ɓe ngara ɓe jeeya min jeeyaɓe eyyi ko Oumar Camara ko kam ko wayno ko hedde worɓe kay ko kañum dari hen ko kañum min jii gay eyyi beltade kam ko min jogui hen kay sowona miɗen belti Allah miɗen jetti Allah e fedde nde ɗo o fedde ambeku miɗen hen jettiri Allah miɗen hen beltine kay te ha hanne kam si tawi tan miɗen keeɓa ballal gongal he ɓeydanede ha joni miɗen jiiɗi miɗen mbawa etade beele ɗum ɗo ɓeydanomin eyyi beela nder ɗum ɗo nder grillage ɗo ko sardin o woni ɗo ina jogui kuule ɗe gandantuɗa so tawi neɗɗo waɗi ina itte e fedde nde malla ina itte sardine malla ɗum ala jogui bisimilla haalan jogui kuule si tawi a waɗi ga probléme si a sonkidama ga si a wiyama ya accu si a jaɓani aɗa itte hen si aɗa wujjaga ko wayno yette baɓe ɓe kam si andi sa awi so guesa ma ɓendi tan ɓe garat ɓe gujja ɓen somin jiiɓe tan ɓen guittete hen eyyi miɗen jogui ɗen kuule eyyi
muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yidɓe mum jaɓi allah njokke ahmada